Musidɓe, on jaaraama. Ah, nala toon. Innde mon e yettoore mon e haray ko honto e section ji ɗin iwruɗon? Ko Abdoul Karim Bari, ko section Firenze on men iwri. Haray onon ko honɗum woni rôle mon ka section Firenze? Mi rôle an ko responsable section amen on. Ok. E haray onon ɗo, honno woni innde ma, yettoore ma, haray an kadi ko honɗum woni rôle ma ka section moɗon? Min ko Diallo Alseni, ko Firenze. Mi ko min capitaine équipe amen on Firenze. Ok. E haray ko mi fano landaade ɗo, fii haray no Allah waɗi e yii ñalaande ɗo hannde, tigi tigi welo welo waɗi hakkunde ka mokobaaɓe, suddiiɓe, fayɓe e mawɓe fof fotti. Haray ko honɗum woni enseignement mon on, ko honɗum woni sensation mon on e nder nde ñalaande ɗo? Non, alors, ancien ɗuma on no feƴƴiri tigi tigi on no haaniri. Haray ɗum ɗo waɗugo organisugol sukkoy suuɗi piiji ɗo hino moƴƴi, parce que waaway mooɓindirde Guinéenɓe ɓen, waawa en kadi fottindinde naamuuji men ɗin. E haldi fotti men on kadi, enɗan ɗan ɓurtay e ñiiɓude hakkunde association ji ɗin e communauté ji ɗin. Ok. E haray an kadi capitaine on, senngo ka mullere woni ka ballon. Ko honno feƴƴinirɗa ñallal ngal? Ko honno yiirɗa équipe ji ɗin, no ballon fijirano équipe mon on? Ko ha niveau hombo haaɗuɗon? Ko honɗum enseignement hombo heɓuɗa e nder nde ñalande ɗo? Naam, welo welo rek, men ari, men fiji, men fof men waɗi divertissement. Men joui premier match o, men perdi un but. Deuxième match o, men waɗi parejo. Troisième match o, men yalti 0-0. Kaka quatrième match, men ɗon kay men yalti 0-0, men ɗumani. C'est-à-dire, welo welo, men fof men joui, men feƴƴini journée o no fotiri quoi, machallah. Ok. E haray si wonandema no yirɗa ñallal ngal no feƴƴiri ni, ko honɗum e conseil wawata jonnude fii senngo ka organisation, sa yi ella ko waɗi e mum, ma fii janngo janngo faalateeɓe tawteede fii honno maana nde ñalaande ɗo no feƴƴiri ni, e ma an ko senngo ko iwrata ma en tant que joueur jo, ko honɗum innata fii nde ñalaande ɗo? Amen ɗum ɗo ko foti e ko ɓuri e fotugol. Dal mi ñankon faano ñankon ɓeydu kadi e noddeteeɓe ɓen wano Napoli e Roma, woɓɓe goo kadi ɓe anndaano fii mum fof ɓe ara ɓe tawe. Ɗum ɗo no foti haa feƴƴiti. A ara yiida e yimɓe ma, mi yiɗɗo yimɓe ɓe mi annda to de mi anndindiri e yimɓe ɓen. Ñallal ngal laɓaama da mi anndindiri e yimɓe buy, men fof men waɗi ɗum divertissement to, machallah. Ɗum ɗo waɗi. E hooreejo section mon on, haray ko honɗum wonta conseil ji senngo no yirɗon organisation on ni, fii janngo janngo faalde ɓe organisude, ma fii ko honɗum ɓeyditanton organisuɓe ɓen e no ñallal ngal no yirɗon non, e ɓe araali ɓen faalnooɓe arde ma ɓe Allah newnaali arde? Donc organisation on no duwa ɓeyde seeɗa e vulgarisation on. Information on no duwa yaññeede seeɗa. Ndarte kadi tawata hara no waɗa synchronisation hakkunde association ji organisuɗi ɗin. Ɓurte ñiiɓineede, ñiiɓingol sariyaaji ɗin. Tawata hara surprise ji ɗin ɗuuɗata waɗde e nder muɗum. Parce que ma ɗum woɓɓe ara e seytinde e nder mum. Parce que enen objectif men on na lattugol ballon on tun. Haray ko haldi fotti on hakkunde men, ko ɗum ɓurta en fottindinde. Donc ɓe tawaaka ɓen kadi haray ɗen tora informugol ɓe, yaññina information on waɗa hara prochainement hara sugu no waawa e waɗde. E erreur manquement o ɓeru waɗu koy koy. Etoɗen kadi no faamondiriren hakkundeji men hara prochain événement ji ɗin sugu ɗum ɗon hara wattaali. Haray ko ɗum ɗon. Awa, haray on no, on weltanaama Bersaay ko jonɗe men ko jaabi ɗon ɗo. Haray meɗen souhaiti on bonne chance no ñallal ngal feƴƴiri non. Meɗen souhaiti on bonne chance fi on no tournoi ji goɗɗi goo. Onon kadi yo Allah waɗu hara onon kadi on tawete e gagnotooɓe ɓen, parce que arugol participa déjà ɗum ɗo ko gagnagol ni. Mais hewtugol kadi trophée on kadi lan anndi haray ɗum ɗon. Ina tawi ko ɗum ɗo woni sombo kadi fof, kono ɗum ɗon kadi haray ko objectif goɗɗo goo. Donc haray meɗen souhaiti on bonne chance, on jaaraama, on weltanaama. Ok, albarka boy, merci beaucoup. Merci beaucoup, jaaraama. Ok.